sare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Agnamejji Ciloña kay haydi maqama sare Demba Wuli West ngabu ko on waktu yoni ato tata Cheikh Oumarula Foutiyou Tall kame tigina ene jiya e gardidi kabruji men subaka hande o fuɗɗima e nder leydi Sénégal kawguila guel hinde baccalauréat technique koɓe ujunnaje 3,50 a ƴamoɓe to leydi Mauritanie kabruji men ma en ketto musidɗo men Ahmadou Dia a gorko mo triyimme to leydi Mali a jonde wattude 43 wala jonde e tawtorede hoorejo jagoɗo leydi Mali catala hobel mo kiidala holliti yiddeɓe ko hoolare timmude iwde e laamu leydi Mali to Guinée Conakry jagoɗo kalfinaɗo jeeygo kame cellal jertini ɓiɓɓe leydi ndi guertoɗe ɗe hinde dendo giwɗe toon to Europe ade ndaɓa ñawa to Côte d'Ivoire ngol woni go kene fota wonde 34 officier militaire mo hinde médecin darade e yeeso tribunal mo militaire ngam ñaawede ko fate banggue yebade yoga e ñawɓe arɓe ɗon ha woni hen mbasiyena pittali mumen to Burkina Faso rok Markirsia Kaboré a wayli jagorɗo kalfinaɗo ndenka e kisal kame koniyankagal ngam teskede janguji limtinde e nder leydi ndi kabruji men manaw en ha toon to Ghana kame Swaziland Eswati a fenma toon to Algérie kame Gabon musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena Ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa Ceerno Djiby Sy ko jaadindo bala walla danawal kala labɗo reedu malaɗo wuule Ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibroma ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darata kala Ceerno Djiby Sy ne safra warɓe ustaraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimo en moƴƴani e yawɓe yandinde kala Ceerno Djiby Sy ene andine dendagal kilineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaaduɗe jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku e kala leydi jomum woni Ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde 13 fin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde 19 rafi ene yaltayma ha laaɓa Ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune base makko ne tawi nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sara jeere netteta kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base Ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni Ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi en tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00 223 90 22 94 71 Ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84 Ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓerde ma o hooɗi Ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum yiɗi waɗnede listihara ɗaccata ko indema inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo hano hannirta ni Ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kiline mum aroɓe yo gaddoro nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen Ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hande gandal mbadden dando faade makko ayo bela yoro mi dañi bela mi hildana bela yoro mi joftay bela ayo bela yoro mi dañi bela Docteur Djiby So safriyanke wittiyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena
docteur Djibiso en andino dendagal bandiraɓe taweteɓe jokli windere kala oɗo ñalawma hande omo tawe to cuuɗi meɗen Jawara so tawi ari ha to Jawara legal aslem sawi boutique Modou Wadda kala mo namdiɗa ma adde haɗo docteur Djibiso. docteur Djibiso ene jogui base mum to wuuro Kidira so tawi ari ha to juma mawɗo mo Kidira so tawi a jokkodire docteur Djibiso ha juma kala humtima. docteur Djibiso ene jogui base muɗum to Barkewi taweteɗon ko miñi ko biyeteɗo Makka Bana galle ceerno Sarif Boubacar Haydara so tawi ari ha ɗon kala ñawmo gonduɗa nanɗa ene sakte andu asirti hen. docteur Djibiso witti yanke ngana cafrowo ñabbuji cuulotoɗe nder ɓalli ha tenti ko wayno fibron kiis nema hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala prostate hernie sotpis nonne kadi tension diabète ɓuuɓri joguiɗo caɗele ella donkuɗo yo elle mum ar walla gonduɗo hen ene ronki yo sertu heena. docteur Djibiso ene safra donkude dañde ɓesgu kono ne kadi kecceji musoje koye musoje neɗɗo ɓuutowo cimmiɗo ha simminate nder ƴiƴam mum kala docteur Djibiso ene yaltina ha laaɓa. to gonɗa e aduna he kala sa jokkodire docteur Djibiso omo jogui hattan wawde neldudema leɗɗe ma ha yettoma. sa yiiɗi jokkodire docteur Djibiso mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 223 leydi Mali 70 85 72 47 mbadden danɗo faade docteur Djibiso taweteɗo to cuuɗi meɗen Jawara. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande goo morso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goo yonti kabruji men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo men Saydou Abouba wonande ɓen rewindiɓe Weltare TV kabruji men e ɗemgal pulaar julde taske ɓoyata jeeyi sababu gouverneur mo Dakar holliti hikka ko nokkuji capanɗe tati e joyi nokku jeeyirɗo jawdi e nder Dakar woni ko fewja jeeyi sababu ustugol majjum noon ko teskede oɗo saha mo gonɗen Dakar ɓuuri hewde hen ko sanceji ko wayno berte woni bis jogorɗo lumbade e nder boli Dakar kame terre lawol a laana jorde batu jagorɗe hanki hoorejo leydi Sénégal e rima jagorɗo kalfinaɗo ndiyam kono ne kadi jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu nde mbata waddude junggo e faande oɗo saha ko ɓuuri heñorede wonnande diƴƴe jippotoɗe leydi Sénégal ha tenti yoga e nokkuji puɗɗiɗi tudde caggal nde wis goto jippi e Dakar nde diƴƴe ɗe kala mbawata ittede ha laaɓatene kadi oɗo saha yoga e Dakar woni koye sanceji ngam riwtude kala ke ene wiye yo layru so tawi a ndungu ari kanko hoorejo leydi ndi o dartinani wonande eɓɓore nde o ƴettuno tuma kay nde o fuɗɗino tourné makko taw ko tourné ɓamtare e nder Fouta e hoore mum o hollitino wonande ardiɓe guure kewɗe kayma oɗo saha gurdam men moƴƴine ko ɗum jeeyi sababu e rima jagorɗo kettuɗo e oɗona fannu nde wawata toppitade ɗen gueɗe kala beele ɓen ardiɓe guure ɗe gurdam men ene wawa moƴƴinede kaggulaɗe mo Dakar taw kadi ganduɗa ko bureau douane tawete toon woni bureau ji tati douane holliti ɗum ko douane ñande nogas e nayyi lewru maydu hanki ndune jofi nogas e joya hollitama bureau ji tati kelama toon kono jomin ndewi koto banggue falanteje woni tan henorɗe ko toon jomin ndewi naati nder to kala ala kala ko itta toon wona dossier ji wona haydara wona coffre-fort gonnoɗo toon kono kam oɗo saha kamɓe police ɓe kamɓe ɓen douane ɓe gaddi kayitol gam oɗo saha loskoji mbaɗen beele gueɗe ɗe kala mbawa rewnede lawola baccalauréat technique mo hinde martaba tawɗo ko fate banggue suɓade golle dowrowi no fewi on bac noon fuɗɗima subaka hande goo morso e nder leydi Sénégal kala sappo ene région suɓa hen tan ko région ngaji sappo
kamɓe ɓen ƴamoɓe ngel ɗon baccalauréat kamɓe ɓen kamoɓe ngel ɗon kamɓe ɓen ƴamoɓe ngel ɗon kawgela koɓe ujunnaje tato e temedde joyi e capanɗe jeetato e nayo ƴamoɓe ngel ɗon kawgel gardiɗo wonande on gardiɗo ngel ɗon kawgela biyeteɗo Sose Ndiaye holliti gueɗe ɗe kala ma ndewne lawola joni koye Sénégal keddoɗen patuɗen ko kuulala goto no ngala toon to suudu sarɗindu leydi Sénégal aljuma jawtuno ɗo henno ganduɗa kene fotta wonde no gase go sarɗiyanke lundiɓe toon to suudu sarɗeji ndu leydi Sénégal caggal nde ɓe kolliti ɓe jaadani e waylo ndeɗon ñahore kay jeyi sababu ɓe joƴƴini kayitol mabɓe toon to cour constitutionnel leydi ndi beele wiide ɓe hande ɓe jaadani hen caggal ni wonande nduɗon suudu tugnordu oɗo saaha hollama won e yimɓe kay oɗo saaha cuwa taw fuɗɗitade toon golle mumena nogase joyo koninke mo leydi Sénégal hanki keeɓi seedan faguji mumen taw ko seedan faguji e ɗemgal Turki ɗemgal leydi Turki woni ɗemgal Turki taw ɓe kebla koto estetia Yunus Emre taw kadi ganduɗa koto caserne Cap Maniola ene tawi nder Dakar e tawtorede ambassadeur mo leydi Turki holliti ko beelema mawɗo jokkodirala hakkude laamu leydi Turki kam e laamu leydi Sénégal o holliti wonande leydi Turki oɗo saaha mo gonen ne jogui kene fotta wonde capanɗe 4 ambassadeur mum e nder leyɗele Afrique tene yiddeɓe ko jokkodirde e leyɗele Afrique kala ɗum noon eɗen mbawi wiide ɗemgal leydi Turki ma ƴellito no feewi e nder leyɗele Afrique to Salimata hakkude mum e Kédougou ko accident musto waɗi toon taw kadi gaɗa ko motoji ɗiɗi ko ɗen tigui pelɓodiri toon ha yimɓe nayo mbasen pittali men ɗiɗo worɓe ɓen dognannoɓe ɗen motoje kam e sukaɓe rewɓe ɗiɗo ene waɗi noon yimɓe tato gañiɓe hen gañanɗe musɗe no feewi dikka ñalawma hanki o ɓe jooɗodima e boye jinne mo ganduɗa e kala sahani heewi yaltude ɗiɗo hen cuuɗi dimbirɗi woni doga dognoɗo tan ɗeɗo hen balɗe nangga balɗe 5 ton to Tambacounda ñalawma hanki onon ɓe loskimo taw koye losko janggugo o wanno e nder magasin goto toon to leydi Gambie taw kadi jeyno oɗon magasin ko biyeteɗo Walid Bourgui ha itti toon ngaluji jonɗi no feewi kam ene wondi e cuuɗari yondi no feewi ɗum ko ñalawma hanki o loska hen ma en jaaha toon to Tambacounda jabboɗen ma en jaaha toon to Madina Gounass jafoɗen jaɓoɗen toon musidɗo men Amadou Sambalo ndema jeeya koye calɗi ɓamtade aduna ONG ASED mo Madina Gounass jaɓɓima hoɓɓe wiyeteɓe dundal suuf ɓen darni ko ndema gam wallodirde e remoɓe no ndungu ngu yaari yesso. Mamadou Ba goto e jeeyaɓe nden fedde en fammina remoɓe. min ari ɗo Gounass ɗo pour addugol awdi e inde projet o donc projet o ko witeɗo dundal suuf on woni projet immiɗo pour wallitagol population wallitigol producteur ɓe pour ɓe wawa ɗuytude engrais ko ɓe wowi wadde kon kadi ɓe wawa heɓude ko heewi kadi nder liggoɓe ɗe awdi ndi addama kono engrais kadi arani woni e kadi waɗa kadi formation ji watteɗi inchallah komi wawata torade population e tawaɓe e golle ɗen oɗo ko technique mo andanta ko addaɗo pour ha wawgol wallude population ko mo ɓey kay kala heɓuɗo programme o no wakkilo gollirano wirano respecte kadi formation o e kadi wawa kadi hiide nafoore mumen yeeso. Alpha Tall gonɗo sababu ha ɓen mbawi yettade nder wuuro ngo gam wallodirde e remoɓe ina arta hen. oɗo programme ko programme laamu ene wayno ko fedde wotere ne wiye USAID dundal suuf USAID noon eɗen gandi eɓe dilla ko heewi e dundal suuf noon sa firi ɗum e pular ko wurnude leydi ko jangguinde yimɓe sifano yimɓe mbawata gollorade taw ko mbaɗannoɗa engrais ko aɗa usta mbaɗa seeɗa mbawa dañde ko heewi nde tawno ɗum ene yaaji hande e leyƴele Afrique ko wayno Mali en Burkina en Ghana en Niger en e ko nandi hen e Sénégal noon programme o ari ɗo hen nene rawane fuɗɗori ko maraîchage hikka noon ɓe gaddi affaire programme ndema ɓe gadda ɓe dokkuma fodde ɓoggi ɗiɗi awdi muɗum ɓe dokkuma engrais muɗum e ko yadata hen ɓe tindinma holno mbaɗirta mbaɗa ɗon kadi cawdina ɗon ɓoggi ɗiɗi mbaɗirannoɗa adani ni ƴeewa so tawi a soñi holno waadi e goho engrais nde ustoto no feewi hatta dañal ngal waɗa kadi ene moƴƴi e leydi he eɗen gandi engrais chimique muɗum ene jogui ko bonnata e leydi beele heɓɓito leydi ndi wawa remede ko juuti tawa caɗele ngala jewtiɗen e mabɓe en noddi kadi remoɓeɓe ɓe pamni kadi so Allah jaaɓima ɗum sare ndemal wona sara e gurdam innama aade ko musidɗo moon Amadou Sambalo Madina Gounass
fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Amadou Samballo ndema wona sarayi leydi ɗum noon yo leyɗe ɗe gurtine yimɓeɓe ndema daña nguura ha timma so yimɓe dañi nguura tan enen kala en cellat en pewata sen jiwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie Amadou Alhassane Dia. kabaruji e nder ngendi Mauritanie jagorgal cellal ngendi ndi Sidi Wula Zahaf o wawi joɗodade ñande mowɓare nde to Nouakchott wuro lamorgo ngendi ndi e délégation des programmes Nations Unies pour le développement woni PNUD e nder hen e gardugol on ɗon biteɗo Anthony Godrano koye saaha nde gasano tawi kay ko campagne gendijo ko fati rokkirgol pavillon ngaji tawi ɗum ɗon nde fonno gasde ko ñande capanɗe tati lewru juin ɗo gonɗen ɗo maynu ndu ɓe kolleri kadi ina wawi jokkude ha ñande 15 lewru juillet ndu gonɗen ndu e nder hen tan ɓe kolleri fodde diwe jeeɗiɗi ɗi ganduɗa kay mbawi kadi wawde hebde ɗin ɗon pavillon ngaji nogas e goho palɗe kadi ma mbaw hebde ɗum ɗon guila noon to banggue nokkuji safare ɗi ha ni yimɓe ɓe ganduɗa kadi ko famarɓe doole kadi ma mbaw hebde hen beele wawde wallide ɗumen e on ɗon fannu. hono zone français mo Nouadhibou kamɓene ɓe kolleri guine ñande altini nde fuɗɗima tawi ko heblo wonande ko ina fota wonde ujunere e temedere neɗɗo tawi ko gollotoɓe to banggue économique ɗum ɗo noon koto banggue ha joni beele wawde yencinde faggudu e nder awo so woni noon koto banggue moftugol liddi ɗi ha ni to banggue fewnugol wonande produit ji ɗi ɗum ɗon foof ko beele kadi wawde wallidde ɓen jomumen ha mbawa jogade hen humpitoji beele wawde ngarɗinde ɗen ɗon golle koye ballodiral hono boño windere woni banque mondial. oɗo biteɗo maître Mohammed Den Wul Isidou kamardi hujikinantoɓe gonnoɗo horejo ngendi ndi Mohammed Wul Abdoul Aziz kankone de o wawi hollirde tan nanggal Mohammed Wul Abdoul Aziz gonka ka woni joni ka ko gonka muska kamni ka no fewi e wiide makko jojjande on koko yabba saabu tan waɗede nokku tawi kadi ko huddede ma joñede wiyede hay goto arata yiide ɗum wona yimɓe to banggue koreji mum wona kadi yimɓe ɓadiɓe ɗum o holliri ɗum ɗon yadani e nder ha joni dosɗe gendi Mauritanie e wiide makko haqqi on koko yabba kadi waɗa koye suudu no ganduɗa de koko fewna tan ñande on jaggande woni kay tawi koye nder école police e nder Nouakchott wuuro lamorgo ngo o holliri maɓe mbaw heblude ɗin ɗon dossier ji beele wawde hollide ɗum laamu ngu kono kadi haydara ɓe tawata hen o holliti on joni ala hakke darde télé wona kadi radio ala foof ko wawi wallitorade ko ina wawa andinde ɗum ko saaha joni ko yahata e aduna o. yimɓe ɗiɗo asoɓe kanŋe mbasi pittali mumen ɗum ɗon waɗi koye ñalde hankinde to wiyete Sakina woddani société Taziya Mauritanie koye nder diwan Inchiri hollitama ko yimɓe joyo gonno e ndun ɗon ɓundu gam yilade kanŋe ɓundu ndu ko kam kay jorti e mabɓe hen goto ko ɗon e ɗon wasi fittandu mum goɗɗo kadi caggal nde yaltina ko nden kam ne rutti e jomum yimɓe tata ɓe ɓen kadi mbawi dandede. batu jagorɗe waɗi e ñalde hankinde e gardugol gardiɗo gendi ndi Mohammed Wul Seger Ghazouani ɗum ɗo noon e hollitama kadi yoga e nokkuji tawi ko jagorduɗo to jagorɗe ɗe wawi kadi ha joni wadde wayloji goni kadi koye keɓugal kanko horejo gendi ndi omo foti yillade nder ɗeɗo balɗe toon to diwan mo Trarja. cakkitoroɗen ko fate cellal hono no holliri jagordu cellal gendi ndi tawi koye ñalawma hanki o kikiɗo muɗum kayru jagordu ndu holliri yimɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen tawi ko wondunoɓe ndafu Covid-19 54 ɓen kepti cellal mumen 60 ko kamen goni yitaɓe hesɓe ina gondi e ndafu Covid-19 ɗum ɗon yettini doggol wonduɓe rafi o ɗo e nder leydi Mauritanie fodde ujunnaje 20 yimɓe jeetato tawa kay fodde 19 ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeenayo kepti cellal mumen 419 ko ɓen goni wasɓe pitali mumen e ndafu Covid-19 gasi ha laaɓi ko tonguno ɗen kumpitale nder gendi Mauritanie ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia Fade Weltare TV.
golle man jodi pewi Amadou Alhassane Dia sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko ton to leydi Mali jonde wattunde capanɗe nayyi e tataɓire jonde taw ko jonde sifande nandiral Alger hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyi nden jonde joɗima to Bamako lamorgo leydi Mali e tawtorede hoorejo jagorɗe leydi ndi kam yoga e pelle joguitinoɗe armée ji taweteɗe e nder leydi ndi kala ɗum noon yidde laamu ngu oɗo saha mo gone ko ɗo tan e ciltirɗe laamu ɓeɗe hen cirtirɗe laamu transition de armée ji waɗan tan de pelle joguiɗe armée ji e nder leydi ndi kala mbawata joƴƴinde armée ji mumen kamɓe kala nde ɓe gonata neɗɗo goto ko wona ɗum ko CMA taw kadi ganduɗa ko cetal robel mo kiidala kamɓene ɓe kolliti laamu nguɗo hen nde wawata hollude ɓe hoolare timmude ngam ɓe jiito koye mabɓe e nder leydi ndi nden sifande noon haala mum koko jokkata ha jaam duumo 10 nordu taw ko nden kandu loni hanki ɓe ɓeydi kene fota wonde hitande e manda laafaji mbulaji konin koɓe jaam MINUSMA taweteɓe e nder leydi Mali ɗum noon ha pamaɓe gasno ɗum noon mandamaɓe gasno ko ñalawma hanki o ɓe ɓeydanama 30 juin hitande ujunnaji ɗi e nogas e ɗiɗi hitande kene fota wonde 13,990 koninke jama ene tawe e nder leydi Mali kene fota wonde ujunere 990 taw ko police jam ene tawe e nder leydi ndi ko wona ɗum ko ɓen suudu 10 nordu nden kay kisal ndu loni ɓe erima laamu transition joɗiɓe joni ɓe ne mbawa ɗoftade lebbi 18 caggal mum ɗo e hitande fande nde yuɓɓinta sumgoji to haya taw kadi ganduɗa ko nokku biyeteɗo Juanga ene tawe nder cercle mo yelimana to ne kadi ko pharmacie goto yana toon bandiji nayyi jani e oɗon pharmacie caggal kay nde ɓe nangui gardien o denowo ɓe kaɓɓi ɗum ha ɓiici ko nden tigui ɓe naati nder to haalis jonɗo no fewi ɓe nawi caggal nde gendarme ɓe nodda gaari ndewidima kono haɗo ɗo gonɗen haydar ala taw koɓe yoga e jaydeli leydi Mali garti no fewi e yañade ha tenti Mali akti ko fate banggue gonnoɗo hoorejo jagode leydi Mali woni Mouhtar Wana kam e joom suudu mum kala koko mbaɗa e galle ne ndena ɗon koko kaɗa yaltude ɗum noon oɗo sa hollitama hay gonka mabɓe wona gonka moƴƴa no fewi e wiide yoga e jaydeli sen wi to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry jagorɗo kalfinaɗo jeygu leydi ndi kam e jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli ɓe kolliti guertoɗe biyeteɗe dendo noon mi anda no wiyete Pulaar ko nde ɓe waɗi kono jawle tan baɗɗe sara goddol ɗo talki boɗeji coye on gasata on gandi ɗum ɓe noon ko guertoɗe mawɗe no fewi buhe mawɗe sosoɓe so nanggui ɗum tan ɓe mernoto hay rewɓe mabɓe ɓe kaldata jeeyi sababu ɗen dendoje noon ɓe kewi iwde ko toon to Chine ha toon to Europe walla ni toon to Pologne ɓe naati toon to leydi Guinée kono kadi no wiiri Union européenne ɗen guertoɗe gona karɗe cellal oɗo saha mo gonen koɗe daɓade jeeyi sababu noon ɓen halfinaɓe cellal ɓaali leydi Guinée kame jagorɗo oɗon fannu haaɗi kala ko ene wiye jeygu ɗeɗon guertoɗe oɗo saha mo gonɗen to Côte d'Ivoire ngol woni goo kene wona 34 officier militaire mo hinde médecin darade e yeeso tribunal mo militaire ñalawma hande o ɗum noon jeeyi sababu addede ɓe ɗon ko yeebade ɓe wonande ɓen ñawɓe aroɓe safrade ɗon ha ñawɗo goto wasi ɗon fittadu mum goɗɗo ñaw gonnoɗo e ɓandu mum ha bonni ɓandu mum caggal nde loskoji mbaɗa hen ɗum noon tribunal o hande so tawi woni ñawore mabɓe yalti duuɓi 5 ha 20 e kasso ɗum noon ko ngol woni goo wonande koninkoɓe waɓe dani hen darnede e yeeso tribunal mo militaire joni koye Côte d'Ivoire keddoɗen koye ñawore yimɓe 10 hanki ñawama taw koye tribunal mo Bouna jeeyi sababu ñawedeɓe ɗo gandi Côte d'Ivoire yaltinino kuulal hitande ujunnaje ɗiɗi e 16 woni 2016 wonande yaltinde cote kala ligguinɗo suka ha tenti noon suka tokoso ya ha yetto duuɓi 16 sa liggini on suka taw koye guese cacao walla ko wawi wonde kala so tawi a nanggama ka ñaweteɗo yimɓe 10 ñawama hanki toon to tribunal mo Bouna duuɓi 10 aɓe lelo e kaso goto mabɓe kala ene yoɓa million ngaji 10 e koppreje France CFA to Burkina Faso duwagne mo kudugo teɓima hanki kene fota wonde 7 kiloji 7 taw ko kanŋe kene fota wonde jar muɗum 231 million koppreje France CFA taw kadi
ko ɓen dognoɓe forot kanŋe e nder leydi ndi to Burkina Faso lamɗo Faso e hoore mum woni rok Mar Christian Kaboré jiɓɓinɗo hande batu mum jagorde hanki waɗi waylo tokoso ngam ittude jagorɗo kalfinaɗo koni yanka gala Sarif Sy kame jagorɗo kalfinaɗo nden ka e kisal woni Ousseynou Compaoré ɗum noon ko caggal nden kay kisal ne ngakki e leydi ndi siftinde on 4 lewru mayduɗo hanki ndu jangu wannongu nder leydi Burkina to ha yooɓi ken wona 150 fittandu jeeyi sababu noon hewɓe ñiŋi ɗiɗo hen janali kala ɗum jeeyi sababu iti ɗeɗon jagorɗe ɗiɗi to leydi Ghana hakkude mum e Togo yidde Ghana jonde wannode toon to akara lamorgo leydi Ghana yidde ɓe oɗo saha mo gonen ko keerol hakkude leydi Ghana e Togo oɗo saha nde wawata siinede ha laaɓa caggal hoɗɓe toon ɓe kala saha ne pelɓodira e goto kala en wiya ɗo ko leydi Tanum ɗo ko leydi Mamum en adda pelɓodire kame kareeli hakkude hoddiɓe ɓeɗo henna leyɗele ɗiɗi ɗum waji jeeyi sababu jonde joɗima toon ko wona ɗum ko jagorɗo kalfinaɗo nden kay kisal leydi Ghana yidde mum oɗo saha mo gonɗen ko ɓe nayeɓe nunɗuɓe andiraɓe anduɓe leydi ndi ne mbawata jangtade francophonie kame pelle goɗɗe kala ne wawata arde beele kadi kayitaji labɗi mbaɗe moni kala anda ɗo jeeyi ɓe certa e jaam e kissala Swaziland Eswatini huwa mum gouvernement holliti wonande hewɓe kollitino huwa biteɗo MSwati dogi caggal nde seppoji gulɗi jaw mbaɗi toon ha kene foto wonde 250 neɗɗo gañi hen gañande musde no feewi kono kadi holliti gouvernement ruwa dogani ruwa o nanɗon e leydi he jooɗi ene jokka golle mum gam yaltinde leydi ndi e caɗele siftinde on ruwa MSwati ari e lefol laamu ko hitande 1986 woni 1986 nden noon nde o ari nde omo yarano e duuɓi 18 omo jogui rewɓe 15 omo jogui nogas e joyo ɓiɗɗo e nder leydi ndi to Algérie Abdelmadjid Taboun hoorejo leydi ndi toɗɗima hanki hoorejo jagorɗe ɗum ko caggal nde sumgoji sardiyankoɓe o toɗɗima biteɗo Ayman o toɗɗima biteɗo Ayman Ben Abdelrahmani on tigui woni hoorejo jagorɗo ɗo saaha mo goni leydi Algérie kam wonno jagorɗo kalfinaɗo ko fati e banggue ngaalu to leydi Gabon caggal nde kuddata wanno janvier hitande 2019 taw kadi wanno oɗon kuddata ko biteɗo Keli Ondo ñawore makko yani subaka hande alhamisa kanko e tatto woɓɓe ɓe o wonduno ñawore mabɓe yani aɓe lelo duuɓi 15 e kasso kadi aɓe joɓa kanko oɗon Keli o omo yoɓa 100 million taw ko amande heddiɓe goto kala ene yoɓa 31 million ɗum noon ñawore mabɓe yani subaka hande o toon to tribunal militaire mo Libreville Gabo musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandena kekiɗe hande o ɗo yeeso aynirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sar ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranena